jem nyel mon bendra bi yobo bi yo tremede no dirte de ko sa el arore kala nyande ale so tebi waktu sa poy je de bi ju yeni ande non se we kedo ko yew tre ko do sa hel wudi to kala ko yewiti se we ko ya dawru gol adun non ko chaftal balli on jogorden halde dum adenen bismade do se we kedo ko su ko gorko abiyete da amado so o jiddo kala ko yewiti se we kedo ko chaftal balli e nyaloma ando ko fanni yanke se we ko so demgal yobi mbi mami so bange se we kedo so chaftal balli so gennoni man ba yewti dem ko tabbe nayi hayen ma se we kedo ko tabbe ji nyata bere mede na dande man ba yewti demako ko yewti tawtra gol lidia mauritanie se wikede ko kawgel leede la afrika jibbina non gel gel hitandu jinna jidid e sappo yi jena ya tonto lidi egypte de tawno ko gol do wonno lawol gadanol ko lidi meden mauritanie kina tawtra ngel do kawgel tiagal dum man ba yewti demako ko yewti kede ngon ka se wikede ko juruji mo equipe lidi mauritanie wala bibbe lidi mauritanie a tabere meden di mere man ba yewti demako kawgel nodirte ngel kotif nde a tawno ko gol kede woni Allah wal gadanol ko lidi amuri atani sey ko bedon fetto be rewbe se fetto be bal sey kedi ko rewbina taw trewno geldo na kawgel ay so tawini be mo mamaton sey kedi ko modjal dum non sey kedi ko tobere meden tata birman baw yewti de makko ko yewti ligue des champions male de la afrika de atawno lidi meden muri atani ha tenti sey kedi ko clip no dirtel fc no dibu hibino taw trede geldo na kawgel a tobere meden na birman baw yewti de makko ko yewti sey kedi ko egugol won e juruji umma de won e kele baji fiwtude sey ko e kele baji goddi dum nan e nyalawma hando woni ratate so bangi sey kedi ko jaydi to ko ngon ka sey ko Neymar a petto ton to kele no dirte do Paris Saint Germain a gondo ton to Ligue de France dum nan Amadou So mi rokuma kongol a chalmina bandira be tiagal dum jabanen to bere medena tande dum non jall abou ala jarama jarami samini mi samini dagal bandira be hetro bodo sa joni tele Sahel TV adum nan amadu so ko ngol woni sewi kedi ko lawol gadanol wadduten sewi kedi ko yewtere adum nan ko min battema hakkille gile hitandu jinnaji ride sappu ye tati nde tawno ka no diyen ke radio ji on gonno da ade rewi ndi sewi ko jewte badanno de sewi ko dem de meden en gindi ji kila ton so kalir de la moto a so ke kalir de sewi kedi ko kiri de adum nan hol ko addan ma sewi kedi ko subade jaindi yan kagal ha tinti fannu sewi kedi ko choftal balli ay non tigi jalabu ko no mbirda ni en tigi tigi en boyi rewindade ko yute choftal balli ko huni tan ngandana woro mo jiden be gido ay dengo ni suko ni fi en dewoni tigi tigi gedde ha joni ke ka suko ke ay en ha joni tan firtion gila maro dumel bodo fami do tan en ndi no dum ni fi ha awro sa joni kadi hen ha joni dilita kadi hen gonda ha bawden kadi tigi tigi wadde kollal ko yute e jaynaka ko yute choftal balli huni kam en jiddi ni fen fi berne meden tagi eden njidum ni fi ngam wadde wadde den golle dum nan yo Allah niun o ya jaha keba hen sewi kedi ko ngartude amadu mbudi teski kala sewi kedi ko nde fedde fuko ko de ngindi meden wadata sewi kedi ko woni e potitte ad hewi sewi ko tawto rede adum nun e nyaloma hando eden bay wiide sewi kedi ko federation football de mauritanie nangirma ka jende ke bado sewi kedi ko choftal balli eh no non tigni bidani sumi jonto federation to mi ala chale natte to trade wonen potito wala wonen activity mo federation wadat be keptinga mo don bangi ngam activity wonde jaina ko yuti e choftar balli non kadi ko kal ko wadat ton fay conference ko wono to jaina gen to trade bodo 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 to trade mi parsam tan jogi mi samari tan mi ala chale le chale to trade wonen potito ay championnat ji fu kadi sum taji jottal mi hatte mi nata to wala ala chale dum non en jetti sewi kedi ko fedde fuko koyde ngendi o meden de rokuma sewi kedi ko do fartani njabanen tobbere meden atande ni tobbere meden atande fiwtu kol kawgel leedel afrika jibina no ngel ngel hitandu jonna jidi de sappo jene monen gonden ton to leedi egypte ko ngol woni allah wal gadanol ko leedi amuriten ina taw tere sewi kedi ko ngel do kawgel dum non ko gile de leedi meden hebi jeytare amudum hal ina abbo hande dubi chapande a jeegom sewi kedi ko pawdo wala mankude se meda tawtra de kaw gringel por ko hen yendema ay lu ndidani ko ngol watta da gadron ko mursen tawtre coupe d'afrique des nations ko lawol gadron meda wot ko ngol lawol wadi ton to ko egypte en ni be tawtra ne be bawni futtide mun noge pul o be may futtide tunisie e angola no wonde mbien
même gondo la kadi wabi sen chiftere sen dimini donc en bay wondre Tunisie Benin non gonda re Benin ko Tunisie bi gondro be kawre Mali e kawre Angola ko Benin gondro Angola Tunisie Mali dum non en bay yaltude poulo be ngani tobe didi e en bay tobe didi ko ni semorni fe sen yewi poulo ngono politide ni fe Angola Mali e Tunisie wana équipe djinga nda horma faible ko équipe djogi expérience ko be taw traité coupe d'Afrique des Nations fet mursa ko kamé tan ngono Europe le meda taw traité dum ne mbawi ya traité point e dum mbawi ni ko ko woni semorne fet fet pour Mauritanie taw traité be kadro do ngello ngello kawgel ay senor contre Tunisie e mbawno gagner Tunisie tabu be 2 millions de match ni fien fi e be jakono kamé jogor gagner de match o wal kay mbawno kam gagner match o mais kam yari 0-0 kadé be mbawi no tik tik e meti premier tour be dañani yaltude pour mabbe kon ko woni regret mor mais kam ko eden bayino semu di de ko e kam bayir ko ni sebor ni fen fe wonande Mauritanie ay sinna en bawno wadde ko ko burdum fi di Tunisie wawde qualifier deuxième tour sawdum meilleur troisième yaltono e o do pool ha dum non jwin hab ma jwin en jaltan sebe ker ko ende den tober wadde den bay wiide hande fuku koyde ngende omriyaten ina yelliti bade ke equipe mo leedi omriten wawi tawte da kawgel leede l'afrique ene bay wiide jeni sinifi sawdum gila ahmed yaya are hore federation gidi hitande ulmeji to wonan min do gawl ahmed yahya ko ko gen kala tan kay ko ko wodi ko ay sinno ko e wari chanel me kadi ma kala kadi miti mo wole wala ko to wonte addi football mursane gile de mbawi do ari hitande ujnaji de sappo didi de mbawi football mursane evolue fi par rapport ane ji jawtidi fi en ji mursane wabi no tigi tigi qualifade kadi wabi kadi juri hebe kadi mbawi sifte to contract to ledele europe wala ledele kadi Maroc en Algérie ko nante kadi football mursane giditi oro sajo ngam par rapport ane benudi ha sino ngon giddi ko hebe hebe fur wadede football mursane kam soir tonade won ton a yon champion on jigi channel mais kadi ko ligue tan kadi be continue di kan fi ko yo sajo ni hen ngoni nga wawde tigi tigi nawde football mursane yes ne fen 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 fi a kon non mi namdama ngartudi ndi joni eden bawi wiide leedi on mauritanie a dañi sewe kedi ko ngartudi ngel do kaw gel sewe kedi ko leede l'afrique e taw tre dum la wul katano e ko ngartude fi be dañi avantage fi sabu dum kam taw tre te mabbe ngullo kaw gelo kaw gel wana gon kan be am non fi sabu dum ngulla ko equipe ji sappo inay kalifi e dum kadi wayto hokki kadi first time wal hokki kadi chance kadi mursane wade kalifi sabu dum mursane kayndir pour ko deuxième e dum kadi mbawir ko ngartude fi wonande besku mursana bi fobe ko ngartude mo wonande besngo o mauritanie a kon non gude o sikki wonanani sewi kadi ko ekibo wala sewi kadi ko juruji di ngartude nde tawno enen kala den teskino kala nde kawgel leede la afrique wala kawgel windre yan ko yoy a so yawti o koy odon a saha won e juruji ki sewi kadi ko sode anja sewi kadi ko petto ya e kile baji a gudi a kon non bu sikki juruji ngendi meden di be kabano don fartani ebe kebe yene mbaymi tan be keban non fof woni hebe kam wayto njahaade me ka wodi yab ko wayne Mustapha Diaw lettre mabbe droit woni wawi ya tonto Belarus chagal no jui kan wawi sur tonto Belarus tonto leader Europe asine Belarus on a champion a monde no fi me ko wawi kat sur ton en mbe mbay kati biti Adama ba asine bon kam ko nan gandi wala ni club me o jogo o dañi club tonto leader Maroc wa sifde besan kadi honum wayi kadi sifde tonto khalege tonto arab saoudi no wadi no birdani wadi kadi vraiment jouri kadi fonnabe yaade kelibaji modi be njahani kono edam bayi tan ko ni semorni fe e delay on kadi wawi no sifde contrat tonto kadi to algerie change kelibaji e mamma nya say sino on arani kadi wawi no yaade tonto egypte be kadi no birdani ni wodi non so hebe kam tigi njahani signé un contrat de club avec Gondi to ni jia ko coupe d'Afrique on cartonné na ba sodet donc kati nou ko honde won mais kam en semori kam ni fe en babbi kan dañi kam quelques joueurs kam wabi sifte contrat to leader Europe to wato leader Afrique sen ndoki yir han jun to lidia Senegal kaw gengel yow zon goto sewi kedi koy fettano be mabbe ko don sewi kedi koy yabani ton to Paris Saint Germain adum dum dépendi tan koy performance man badde coupe d'Afrique ay sin ko gannegay mbeta yi ko yi Paris Saint Germain on be sikki wana cause ko coupe d'Afrique ko tagi Paris Saint Germain ko cartoni Everton ko to kon kan baawa sey kedi ko yeddude kan ne kaw gel leader Afrique o wadi hen golle man tindi ay o wadi kon mi jiri wi dem wana Paris tuna tan ko wadi equipe nationale ko tuni ko wadi Everton ko sabu dum equipe nationale wayto woni match ni ko mo jouani ay sinom carton don sey mais kadi
o ganagay ko joueur gandal ko joueur carton fi ton to everton ko mum pari don pari ma way kadi adu dem mais wana kam ko wadi coupe d'afrique ko wat sinto ko coupe d'afrique wonno pari way wa sotem en jawten haaji en yalo ma hando mbeli equipe mo lidio en muriya ten walla kadi ko muritene hore mul dum juuru jom dum ina perte sebe kadi ko champion haaji a ton to dunde sebe kadi ko to europe walla ton sebe kadi champion a lidi ma angleterre ey eden babi de mourtane kam wona jouri mourtane wona fetto be climat be ni fi bi wona titre uji hebe wona titre uji e ben tan jo ko be kan titre ni fi o champion angleterre champion france be kevant ni fi france kam ni se mourtane woni jouri nan ton mais angleterre kam en jani jouri go mourtane kon ton angleterre en espagne espagne wo espagne wo kon wona jouat hasan id ko valadori woni sa o convoqué o joutani presque saw ekibe saw konfete ekibe wotaw entraînement mais wana ko mo jou titulaire hay sino menne woni match cede coupe e ko nenten o menne hojuma setan kadi wana kam jou titulaire e Valladolid Ali Abid aussi to alcool koron kadi wana jou ko Levante Levante wono o nowa tonto luba tonto alcool wana kadi jou ene mbawi wombe europe kam fetobe titulaire ko ene signifie wana jou jogibe tande jeune fille. Donc c'est une carte non kay Afrique wayno Ismaïl Diakité kay bayni fetna fi fet tonto Istatabin ane passé ni ko kanko no deuxième buteur tonto to championnat tizi kanko no deuxième buteur e kelma ko what semi fami jinde wiide sebi ko juruji modi leje en mouretani fuko koyde mabbe buri mantinade ko dunde Afrique ele mbayi ko dunde Afrique buri mantinade leje Europe to ni faible sel ko gaga me mbayi de be jogo tande je sel ko wayno della yen ko wayno ko mama nyasen ciwdu tonto egypte ko wayno kati mbien ismaïl jacté ko nante ne bawi ko kam buri jogade kam tande je kam par rapport e wombe europe be wombe un peu partout dans le monde wadde do jini be kati jini ligue do ligue la boude kati jini fe ligue fu mo ten hedja hen heddi ne didi ken fe fu buro don fe e de manki tigi tigi ne fe ko culture manki kati jouri jibi performance a awa wadde ko de payde en heddin fi niveau jeu seulement heddin fi ka niveau championnat kadi aussi c'est faible il faut liguer mo ngam wawo yidi tan ni no handirtini wala mabina tumo ina tume ngakkini dum en wawo de jogade sebe ke do performance no biuru da ni ko simmo tobe bo simmo ko de bayi ko maro yabi mbiata ko besam ala fizun fi ko cimmo ko jawro tampute ko joueur 3 minutes so 3 minutes benni kay ma anka na tan jogade physique non de dum kam enen bayi de ko hunde wonde wana jour jogide physique ni fi ay match be jawto do ni halej ko o gañim yalde ko no sadio semurin fi o semuri wana kam jour jogide physique ni fi kadi jour mutali c'est vrai ko dum wodi hay ma ge mankira physique fi wa wana kam cimmo ko non de adrim dum way to ko travail ko de côté physique ni de ngakku tan ni fi joni sevi ko wal natal sevi kedi ko bangal e kawgel leede la afrique sevi kedi ko biddu leedi mauritanie na dum woni sevi kedi ko goto e defense ruju gagnino do ha debi sevi kedi ko helde wal ha jungo dum fokkiti wadana sevi kedi ko banda sa tiagal do om sevi kedi ko fetti nanda ko hojo maji jetati ronkiti adum non hol ko hen yandem e dum ko jaja camara no jaja camara potama be contre tunisie way o dagnino fracture to coup magdo dagnino fracture sara folo e san folo do dagnino fracture dum non continue sen mais finalement ronki continue finalement remplace au jogo ton de france a lo sajoni o attaque équipe nationale o liste barado dum kati ko gagne ajino soato mbien artidi wala o selidun hanirsin nga wa opérinoma opération yari no foti yaruni avec succès a joni ke rééducation tan woni nga wawte artidi leydi meɗen ina foti sewi kadi ko fettide match ga jeata ƴaɓorguel gonga hakkunde muɗum sewi kadi koye leydi égypte beele ko ɗo e wuro noxud ɓe pettata walla ko toon to keer wuro lamorgo leydi égypte eyyi pottal celakal ko hakkunde mabɓe tunisie ɗum ko ñande jafoɗen tunisie ɗum ko nane jeegom ɗuɗo lewru septembre jeegom lewru septembre toon to rades non ko pottal celakal ko hakkunde mɓe tunisie e wayo tirjini wiyata ko waro pottere mabɓe coupe d' afrique ko laaɓan fi 0-0 monno mbirten diminim e wayo ngol lawli mbiyata so nangi mbirten wawi hankkadi hunde laaɓa e mbawa fiide mbirten mais mbirten konko équipe ganduɗa o saaha joni kam waɓe misirade certaine équipe aji afrique je mbatti jouude tunisienne ke waɓe noon ko firti mbirten yaari yesno fewi
par rapport nden moftal jour nak ekibaji tokatel set wa saaje bay jouder tunisien ko fartang mon wonande mourtani wawde jouderde dinno ekibaji ko potta cheelagal kadi eno bay wiide mourtani fo kadi wala golle paydin di waw hawde on match kam do wawde kadi yaati avance kadi fi dum garse eno bay c'est très important kadi tunisie ko eno gandi kadi changer entraîneur kadi ekip kadi derunisi wasino kam kalbe ka sababe deuxième tour e coupe d'afrique ko wadi surprise hewbe mbino maro tunisie ebe nga méritani wawde yaade deuxième tour mais kadi tunisie ko équipe moɗo équipe ɓoyɗo arde ligue champion ɓoyɗo arde coupe d'afrique plutôt donc voilà kadi championnat mabɓe ne jelli championnat mabɓe jelliti sante jouɗo sewi kadi ko woli jouruji effectivement mourtani hewɓe joueur mourtani kewno yatton meilleur joueur mourtani ne mbayi saison passée hay nigéria naɓe sénégalnaɓe awoyi des nationalités de différents pays nantoon joue ko championnat ƴellitinne feewi jidan kame championnat mourtani ɗum no joni e jawtina toɓɓere meɗen ɗimmere toɓɓere meɗen ɗimmere fewti koye kawguel noddirte guel sewi kadi ko kotifa ɗum noon ko kawguel sewi ko ɗiɗon équipe aji fuku koyɗe sewi ko rewɓe nde tawno wonande sewi ko bandiraɓe yeɓoɓe en ɓe wal mo tinano kalla mo anda e ñalawma hande o leydi o Mauritanie fuɗɗima kañumne wattude sewi kadi ko wadde fuku koyɗe pewtuɗo ko yewiti sewi kadi ko ndewalde ɗum noon sukaɓe rewɓe sewi kadi ko yanoɓe tawtorede sewi ko kawguel jubbinalguel toon toon leydi espagne ille maccuji ɓe tawtorono ɗi kala ɓe moma hen sewi kadi ko majje hen goto ni mbuɗi sikki ɓe momama sewi kadi kono abboy logia sappo e goho no ko noon tigui eɗen gandi mourtani ko lawgu gadol en heeɓa équipe to ko rewɓe équipe fukku koye to ko rewɓe ɗum noon équipe o créa ko ɓoyani fewi wara hedde mbiyata 5 mois tan hedde libbi joyyi ha jeegom ko équipe o format créa ɗum noon ɓe mbawino jouude potta cehlagal ɗo ko adeɓe nde espagne tournoi coutour ba bonnol to noon ɓe mbawino hawru ɗo e djibouti fiɓe ɗo bitu tati e bitu goto bitade bi goto haysin équipe djibouti o ko presque même niveau équipe mourtani o mais kadi mbawi wiide ligge tan heddino fewi équipe national to ko féminine ɗum ɗon ɓe mbawi yaato toon to espagne cotere tournoi coutif tournoi coutifno ko tournoi ganduɗa homa dokko chance équipe uji fuɗɗotoɓe woni fartange fuɗɗude fartange chance fartange équipe aji ganduɗa homa fuɗɗotoɓe ko wayne mourtani to ko bangge rewɓe e mourtani kadi duuɓi sukaɓe duuɓi yarteɓe duuɓi nogas fayi less ɗum noon mourtani wawino yaade toon totorama juillet pottite nayyi kawre espagne poñe premier match o espace ciɓe no mbiɗani bituji sappo yi ko e ndiga ɗum ko wonande rewɓe ɗum noon ɓe mbawi kadi hawrude ende ende kadi fiɓe bituji jeeɗi ɓe kawre kadi Villarreal fiɓe bituji joyyi ɓe bituji jeegom e goho ɓe kawre kadi Bolivie fi bituji joyyi ɗum noon mbiɗa potte nayyiɗi poop mourtani koko fiya hen koyeɓe keɓe samta moƴƴal ɗon heddoro ko expérience tan mi dañno expérience par ce que ko joni e mbatti jouɗe ɗiɗo compétition ngaji ɗiɗo matchu jouɗe stade public eɗa ko nandi hen ko début tan jono ɗo e yesso wasta tigui tigui ma ɗum yaaro yesso noon no hannirtini hen pour football féminin o wawa développé no hannirtini hen e ɗo e leydi men ɗum noon piile ɓe piya toon nde ko ɓam ko ɓamtare walla sowi kadi ko gacce wonande leydi ndi non eɗen mbawi wiide ko gacce eɗen mbawi wona gacce par ce que mourtani ko joni fuɗɗi eɗen mbawi ko joni fuɗɗi ɗo maro ɓe ɓe dañto tan expérience mbiyat ɗo e compétition kaji garo inchallah ɗo yesso wasta ɓe janggo keɓe ɓeɓe servi lesso ɓeɓe keeɓi toon to espagne gam wawde wadde kadi ko mantin mais ene mbayi wona gacce saabu ɗum ko joni puɗɗi kadi ɓen wano ɓeɓe jugde ɓe wawi to wona joni puɗɗi kañumen kadi ko liggueyo kadi wawi to wona gotiɓe ko liggete ga ko ɗum tan mais wona kam gacce mi nangira ɗum gacce a firti koɓe jiiya ɓe garti hay loggol gotol ɓe gaddani ɓe loggui ɓe loggui hakkude maɓɓe Villarreal ɓe loggui bir goto ɓe loggui équipe bir goto ko bir goto taɓe ne mbawi dañde oɗo compétition kono noon loggui ɓe momadi ɓuuri hewde eyyi ɗoɓe boma kom loggui kewɗe kam loggui kewɓe akise ko heewi ede nogas e ko fawi kayi konoon eɓe pooti sewi kadi ko yettede elle kamɓe yawnoɓe toon ɓe hay goto maɓɓe sewi kadi ko dogani gam ƴewde heddade toon nde tawno ɗum ko hunde teska anode e laabi gadani eyyi no woɗi kamɓe kadi ɓe garti wawi to hay sinno visa ɓe wonko heddi hen mais kam ɓeɗen mbawi ko hunde moƴƴe saabu ɗum kadi sa haadane gotol ne wawi kadi ɗo e hitande arore kadi mbawa kadi yaade so tawi ɗumɓe doguino joyi ko nandi hen hagadi ne wawi hayso ɓe jiɗino fettu walla jiɗino koyeroma ɓeydo tonoma ma wi ɓe jeeyi ɓe dogui walla ɓe
e mbadi be jidal football ko nante en be ngala fubu yakare football e mbarato donc adi artere ko ko woni ngandal warma kadi wande fayni fi amadu ha joni den ciertane de do or tobere dum non holno sewi kadi jibi nan de lidi ndi yirata sewi kadi ko fuko koyde sewi ko rewbe der ngendi medino amuriten so en yewi sewi kadi ko ngendi meden no way nan gude sewi kadi ko fina tawamur hanki heci hanki eh eden bay bi ka woni hen en nyinya ni bi wonde football rewbe do e murten yata o sa pala pa gamba dum nangam ni en ngadra ko yoko nante hen me kadi wonen kadi encourage football rewbe ni sey taw hande ledal kewdi hande ngana horma football rewbe non develop en jo ay sunu kam yettaaki won foto yettaa do me kam e ben kam essay kam tigi tigi dikkaadi football rewbe me kam do e murten kam hebe no wayto quality ngana horma nginni football o hebe kan ngana horma encourage hayni ne mbarno wonde conference mbarno tonto federation jindabe juriji ngari ton ngam tigi tigi encourage kati kem ngone do mugo dum kadi en mojeta ye encourage tam to wasta kati en wa develop ni ha yetto football worbe to yetti wolne buru don donc eden jakuri yiddawi ko kam ngaddane sewi kadi ko kawgel no leedi sewi kadi ko dola ji dentude america en bay en bay en bay en bay ko ligue tan ko ligue se konti ligue tan joy coupe d'afrique bi joy coupe du monde do fo wala alan wayta ko kulligey tan ko c'est le travail pay ko no tuba tuba goyeni dum non semi djumani budi sikke na ton to fedde sewi kedo ko fuko ko edi ngendi meden e be njogi sewi kedo ko sengo ngodon o sengo halfina tan ko a fuko ko edi sewi kedo ko ndewaldi ardi dum sewi ko suka debbaji biete do umukan ne ko non won arti wa arti fuko edi raw ko umukan umukan arti dum wonde yadi mudum donc bienta kadi yum kan ngandi kadi kayi won ko warata en fefe faté football atente football raw dum kadi nen jakori kadi ma football rawbe ka jillu do leedi mendi ko ligge tan kadi eden ngani kadi umu kat ko liggoton fe kon non oraje sewi kadi ko fedde fu ko koyde ngendi med non ko kanko sewi kadi ko dingo do miju wala ko jakor gal fal finangal ko yuti suka be choftal balde dingo do miju eden bayir ko kambe fu ko kambe pop eden baybi ti ngandi ngodo miju fay sinno bayto wonto adri wayno gumukane wala jinda pale wala ko nante e bawi kati carte de federation wona amaya yakati jigono den e bawi jigono o initiative wori kati credit football rabbe mursen donc ngam wawori kati tigi tigi jeli dum ha wayno lede kewde madino o sajo dum kati e bawi ko hunde modjan fe donc nyagande metan wasta kam ma football o tigi tigi yawri yasno fe football raw e nyalaw ma hando ko ekibo gotan ko joga wala sewi kadi no wodi kelepaji leede di sewi ko suka bero kelepaji wodi ni wodi kelepaji ene jo championnat ko amado so maslan bidi kelepaji wodi hay sinu ala visibility wala kam jeli taki no fof ene dibi wodi faible ni fi sabu dum FC Camara ko kanko mu jogi ma ro ekibaji di hitar yawtunde ko kanko mu jorno championnat juri di mustani habe wombe ekip national o ko FC Camara joginam gil hitande unnaaji didi e jeegom wala joyi en format donc ha yettidi yettaado championnat wuri heddo championnat wana championnat ganda horma tan jiar wala kam yelluti do konko championnat ni yen mi puji sapole ko puji jeeta tan jordu FC Camara mo jogi equipe didi kan wana champion wala kadi deuxième donc championnat kam men bay edit tay kam no fodi edit tani a dum non Allah jaram Mamadou jaram junior njawten sewi kedo ko kawgel noddirtengel ligue des champions wala de l'afrique so tawi hay sedi yotta ki sewi kedo ko ligue des champions mo diwan sewi kedo ko europe a wala sewi kedo ko ton sewi kedo ko kipa mo america a dum non fc sewi kedo ko onno dibu e les san kambene a junior golle mabbe ina mantini sewi ko wadon fanno e ligue des champions afrique bi jouer tour préliminaire dawal gadra won premier tour e corno ke estwa mo côte d'ivoire bi piben go inde ko do e station boudia no match aller wonno ko tonto côte d'ivoire mi badi ko dekki bolum be ngarti do murti fc nord bi fi bi birkote de ko magno ko pal ay sinon pour tangal el wayto arbitre wonto nangani ben fc nord kon kam fc nord e bawi ni mérite victoire mudum kadi mili mérite o do qualification dum non no be qualifie dawal dimal won deuxième tour be kawra kay Wydad Casablanca Wydad Casablanca ko le marocain équipe du titre ni fi kewda di final gandal kewda di final du champion kedo kadi ben nanawdum donc firti kam ay hitar yawtande ko kambe Wydad Casablanca kam elimino fc nord be ngollo kam kadi ma nodde ma jogo chaden ni fi sino kadi nodde be gandi ko équipe do e mourtani ko équipe kadi baro golle paydo kam kadi dikko ton fi
ga sinu ma musse ma kam eden kam bon respiration kam be bilmine me kam be bilmine me avec la tête haute ah join in the lead o mouritane firso ko kambe hen ko tawtra se ke de ko ligue des champions eli champion ko kambe jono parce que kambe ngoni champion champion mouritane ni saison jawtudo kambe noy championnat o kambe tawtrte sinim nodo coupe président de mouritane ko kambe tawtrne ko coupe confédération africaine football woni coupe caf caf ko kambe tawtrne to pene me kambe bilmine am ke le ben mouritane final panno de chadelo chadelo varol ala on ko on a on ko ligue champion non on dit sinu ko kayim tawtra ko coupe caf donc comme ça tad équivalent europa league ni birten europe ni donc ligue champion on ligue champion europa league gana wal ligue champion africaine wal kadi coupe caf woni confédération african football donc sinu wono taw traité contre we ben éliminé al retour ciibe do joyi retour ton de ben fiibe bitus ni dum non ligue champion deuxième tour ko Wydad Casablanca wonde senoti match aller ko do wonat au mois de septembre et de sapojoy mois de septembre a di be jaton to maroko jour de match retour wadde enyalo ma hando eden mba wiide seviso bangi sevi kedo ko champion mo lidio amuriate adinon ke fc no a dibu golle mudum sevi kedo buri tentind da tawno sevi kedo ko min mbude teski sevi kedo ko hala luji mabbe wala ngonka a mabbe kino wulle tan gile tawa de ko di sevi kedo ko mbude nata sevi kedo ko fuku ko AFC noddi be no bayi ko ekibi ngana horma no bayi buddo hande tiddi o rosajo de mursen ase non woni ekibaji boyi ko wayna ice carten wayna kazaren ko no ekibaji boyi concorden ko ekibaji boyi ngam no me o sajo ngam ko senoddi ko kanyo woni chaperde mo la wata labi dir degude ke no championnat fati machallah kadi jogi juri ngana horma mojini fen fi be chori de zivarin ko nende de nigeria ko nende kadi be mbara kam golle pay dum de mursen bay sur non devrasen en jogno chadel e dire djubi chawtude ko da sen wodo ani bay renforce di bi chodi de jour mais kam ha joni kam tolno mais kam torna ke to si no wadum tolni do sajo a modi joni njawten to ber meden se wikedi ko sakitina dum feti se wikedi ko e google wala se ko chod gol won e jour ju ko de helmere tan ha kebaten se wikedi ko hutorade se ko dem gala pula dum non e nyalo ma hando woni chadel wala kadi mo hala mudum ratate so bangi réseaux sociaux ha jaindeji so bangi choftal balli ko o Neymar dum non ina uwi se wikedi ko Barça so fetan no hanki hiti hanki en yidi o arta ton ay Neymar le ngandi ko Paris Saint-Germain o mi Barcelona fa de Paris Saint-Germain gi hitande o nyadi de sapo jeudi o sifi ton to Paris du contrat du budget o ro sa joni kan quality o yidi rutade Barça e bay to ko damino Paris Saint-Germain ko hebandu Barça kadi o sa joni yidi artirde mais kam batti fo Paris Saint-Germain yidi artirde Neymar ya parce que be nomandi Barça ko ni satisfi hedde timedi de sapo joyi e million kalis euro donc fi Barça kam wana parani kam ngam tigi tigi artirde e Barça jawno ko hedde min ngay temdere fay sede artira mo nane jouri nane dembele wala nane rakiti ko nenden e dembele kam rakiti tin pop politi ngam min jida nate e odo euro diel yidde wadde nane ngam Neymar ar e kabe kam politi tabe kambe be jahani hay aja dembele ni holite wonde dembele bougeane Barça hedro ko Barça yahani Paris Saint-Germain ko mais Paris Saint-Germain kam ne bayi tal kam parani wala kam jida kam tigi tigi jeyte yede Neymar yede Neymar Barça bari kam ko 215 million bi e Barça kam mona ken soro dum Neymar kadi Barça de ngandi sodi Griezmann e temdre nogas kalis million kalis euro firti kadi Barça wawara o sajon sodde Neymar o kalis mo do mo Paris Saint-Germain namdi Real Madrid hatu jina Neymar Real Madrid bon e ni wayto be nati nen kono kambe be natano no fi eto maro min jino tan ko bouskil de Barça sed e o do dossier be kadi huli tamni Real Madrid kany melani entran fin fi ngam yidi addude Neymar Real Madrid kam en bayi de o jogara ya Real Madrid so yi sur tag Barça kam maro o jogara ta tan ko Paris Saint-Germain dum kadi buri tigi tigi yakore do jogore hedda ko Paris Saint-Germain kadi mercato presque chapantate ko wutat dum non amodo ho jomaji meden gasi yalla hol wasiya ci jogi da fiyo de jibina de leedi amurite ay Allah jaram jalla bu meltin fi ko bismillah kam do e tele Sahel TV ha tente ko men ha tente yotren bi noddise de ko Sahel donc mi samini bandra pop waabe yadi men e ngodo ayam donc saminan fi kadi ene be tan football mursani yo yi kontital dikati hawana ki tigi ma
ma en jatt to jide yettado ka tende kadi football rawbe kadi ngandala warma golle paydun kadi fodi warede na wawr iditaade kadi no hanirti en kadi championnat kadi nouveau mo kadi tigi tigi yebe yebe beydum ni fen fi ngam championnat kadi woni championnat tigi tigi modon fi njaram Allah jaram Amadou Sow a jaram wonno ko yewtere meden kodo Sahel bismino den do ko Amadou Sow a jaindi yenke sa bangi sewi ko coftal balli a sewi ko demgal demde gendiji dum non Allah jaram kala sambawden wonde yen gonen den ka gena ha sa fadu